liberté d'expression ko baalaji dimgal de potani ɓurondirde ndentoɗen woto doole mbaw gonga weño moni fof ko dimo e konngol mum naam kono ndimago hokkani hay goto uddude neɗɗo e damal galle mum sinno ko sago en jettota ko ɗo kono ha joni wuuri soko rufani pouvoir rem guesama ndena presse annene haaɗi haada yo haɗɗo gure kaadi ko keeri ceerndi guese liberté de la presse wona lacciri kurtungu garɗo fof nokka yewta an jayndiyanki hormo éthique et déontologie pofta hormade fannu o woni joɓari ma e nder ladde sukkunde an caktowo kabaruji wona kabaru fof sakte wonko saktete kono wonko saktetake on janginama ndentoɗe kabaru labɗo dillinowo leydi gacce on ciftinama sifa éthique et déontologie kala jayndi yanki mbo hormaki ɗum ko kañum adi yabbude liberté d'expression miñigani jayndi yankoɓe kono ko erago faade o e caktowo kabaruji ɗuwotoɗe e ɓubri l'office de papa ina ƴoga kabaruji on ɓi baba politicien bien sûr paame ɓeɓe ɗuwotoɗon handi gonata ɗaɗi caɗele moɗon janggo hol jayndi yanki hol jingol sa jingi ñaweteɗa ko ñawore kaɓaɗo jayndi yankoɓe le pays de la teranga garte e gonga gandon duko labale arani ko jomen pucci en so on jiyaɓe kaɓa woto ceernde saaha jingon woto jorgol sumorde keccol allah ina jogui cakkude ha heewi ko wona haako gande ngal meccal ko dimal so on dimɗiri ngal